Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaaɓe jangiyankoɓe, ene wayno en garti e windande men ɗimmire. En jangino ha mawɗo e ha tokoso, so tawi ko a nanno hen. Hande noon ko i tan naneten hen. So waɗi ni ko hi, ɗo ko hi, ɗo ko i, ɗo ko i, ɗo ko hi, ɗo ko hi. Windan ɗimmire nde ala ko janguɗa so wona ha mawɗo e ha tokoso kasi. Ɗo noon ko i nanduɗa hen, a nani hen a, hande ko i mbaɗɗa hen, wadde ɗo fooɗani mbasa fodde mbiya hi. Ɗo ko i ene fooɗi mbiya hi. Ay ɗo ko i fooɗani mbiya i. Ay ɗo ne fooɗi mbiya i. Lombuɗa masgal hakkunde mbiɗa hi. Fooɗani maskal woni hakkunde fooɗi mbiya hi. Windan ɗimmire nde ko ha mawɗo o, a jangino ha mawɗo ha tokoso, ɗo a nanno hen. Hande noon ko ɗo i naati hen jangeten. Ɗo woni hi, hi. Ɗo woni i, ɗo woni i. Ɗo woni hi, ɗo woni hi. Ko so ɗiggi tan a serti e majjere ha mawɗo e tokoso, masiraɗo i, tawde Allah wallinoma a andi ha mawo tokoso, masiraɗo a ɗiggi a serti e majjere nden. Hande kadi etoɗa andude ha mawɗo e tokoso o, so i naati hen hi, hi, i, hi, hi. Gasi no jangirte. Jangde ala heñare. Ko janguɗa hen famɗi hen heewi hen yo ɗiggu tan. Ɗum jangde. Jangde ma so heewi famɗi ɗiggude nde sohla. Ngo foto noon wona min wonɗo de, ko fotam ngo wonɗo, kono o ɓeydi hen ɗum ɗo ala e min. Haɗa goɗɗo sikkuno min wonɗo ala. Foto ngoɗo addaran ko ha tan sinka gollal ngal. Ko ha tan sinka gollal ngal. On paami ɗo moƴƴi de, ay ko jangowo ha ganda ko jangde nafata. Woni mammi ɗo ngo foto tan, ko fotam wonno ɗo. Itti fotam ngol mammi ko foto ngoɗo, haɗa sikkuno ko min wonɗo ala. Ko foto ngo ha tan aɗa sinkanma tan alluwal ngal. Wadde an himme ma tan ko ha mawɗo no windorto, ha tokoso no windorto. So wonde i ko hi, so wonde i poɗɗo hi, so wayini i, so wayini i, so wayini hi, so wayini hi. Bisimillah jangen ha mawɗo ha tokoso masen hi fooɗani, hi fooɗi, i fooɗani, i fooɗi. Les hi fooɗani, hi fooɗi. Alhamdulillahi bil alamina. Windande men ɗimmire haaɗiɗo. Dental Dina TV nani, an mo jeenaw jiɗo jeede hen, jahata ko YouTube, binda Dental Dina TV, jiyangal, ngara naata janga, jenta e duusoɓe jingoɓe. So weeɓ so asmone 77 906 14 81 mbaɗa hen mbawkoma e doolema e jingere ma. Toon on jarama tan jokki e golle min beltima nannaki famnaki ko jokken golle nanni famni. Jokkirte golle jungo e poos tan, ƴetton, nuldon, yetto, kees. So kuura yonti itton joɓon, wifi joɓen, konso joɓen. So portable boni itte soode hen. So goɗɗum yonti itte waɗe hen. Ni foti. Wona politique, wona punti. Hay goto mon funtaka jawdi on ñama dow mere mere. Ko gandaɓe dokkuma a wawa hebde gandal ngal. Sa jangi a wawi, nde ganta min puntanima. Sa jangi ha wawi, ko nden ganta min puntanima, min kollima ko nafanma ko. A jangi a wawi an je nafoɗo wona minen. Anne kadi no ballirta hay balluma ɗum mbima. No mbatta ha balla min balluma ko ɗo min dippata amin kalde mon jamma e ñalawma nane jaɓe nafoore ko onon jeeyi wona minen. Ɗo min mbawi hadde to min gayi tan min jokki haaju min payi haaju. So ɗon jangguinen noon ƴette kuɗi mon e carnet ji mon
on jangi on mbaawi on mbañitto e karneji mon so gayni on mbaawi on ndewat so ndawi on keeɓi seeɗa keɓne hen on jii numéro o nanɗo ene haale jamma ñalawma ene haalte nanama de heddi ko jaɓe hoko woni jaɓe golle jabde e gollude jadata sa yumi nani a gollani a jaɓani kala mbiyami nani a gollani a jaɓani nafirata jaɓɗo o gollata min jiya aɗa jangguine aɗa woni YouTube aɗa Facebook aɗa banggue goɗɗo aɗa jangga hen koye jeeɗa kalɗo mbawɗa wonde taw tan aɗa jangga hen aɗa wawa hen koye jeeɗa anne jingoɓe he walloɓe he saabu so yonti janggude yettaki ɗum hattoto ɗum nden noon aɗa walle noon tawde ko ɗo hande ko ɗo gonɗe haɗa janggo Allah andi jogui janggo jeeyi janggo andi janggo wadde garen janggen haade janggo so tawi on dotti yiide men ɗo heddo e weeyo garon oɗon jangga ɗum noon wadde ballon haade ɗum yontude yala koye nande famde ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam